ajarama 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 allawi ma yayyittin gedema udit berne mami walnuma ka debbo wala ka gorko dawgal mani wal challenge wala dawgal ne sattema batto kerem wala lati amuhe ahmuni kumti dada kem gedema adidi alla walluma do udditare bange kairaji adidi beydude arsuguma wala de yidi mbalam e do jinnabe ma e liggeema batto kerem wala lati lumiere reisit ada wonde giri ada wonde kunundi andumane mai softan but today mauvaise long so woni kerem so woni lari ada wonde ligge dum non batto kerem wala lari la main du mal ali di labe de do situation ma do gedema yow de holko alla yidan ma batto soin privé soin privé peonane da larima e kerem ma way wonde fo felfi numero gondo leso yewane da labe da bawa andude hol soin do jo bu muttude ma dum non on terminama te on jaram le fe on jaram.
استنى انا بقى فين؟ استنى انا بقى انشل من ايه؟ من لو ما صار بدات بوفتو ستاي نكو صار بدات هاند بادا بور بوفتو دا اجوران بوفتو اما تي كو غاردو دا كو ودا سيفليزي اندا صار بيت من لو ما حال دا يل حال دا يم جت ناي اي بيزا كيو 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 بي سالما جيدي مو مدا توتاغا ميا بوفتو مين كوم غور كوم وانا جي انا انا بي جوبي ما moy mirokan kaji do fide arfiyam an mo ngi da ci sa haldir neyam an rokki mi do min ke metane jam min ke say gila han haaju min daani ma to mi wonane jam ma ho ke ko jam ke min mi yandum ne galle he ay se de yilo peno senegal suf ko jam buru hen waare fen eh ne do mo ganda ko haali suba haa jam ne ki suf hay dara ala hen ma simi wa jom na jogi godo debbo ma jabdum eh min de ko hanki timmidum hay o do no tinandu o tinano wallahi kuni de wodi dum wodi ni addi iswaro hanki jamma min de naji an cikuda ba mi upidum non ana hana ma an ka jiji doka mi no mi jom hay got wata on partage tay tan ko min handa buftata yi eh yo ngam walma tawma do wadma ko boni bi man do ngam so arfiya ba do ngam so mi joga jom kona tema suba kalaw mi be fu joga debbe gallo mi fin fot buftata yi mi jogna pufto yi jogna ni am fot mu wati jom ma ci wala galle jibinna wala wana do jibinna anke jibinna ko joni gila ndesami o do galle nena ma meeda kam addan diyam uftim wana ko min nawanti nena ma ngeen addanya galle min ko mi danya na do way dan nena ma liga ki deb nyedanta ma diyam uftula hakuma ni ba halay kalta di do fara dum hande yeso ko nena ma fotani halte halata ko yeso ma non a halan ni ka bondu neeti yettu siwo ma ja uftoyda ngokka yimbe be jam yawon gon nena mayawi mayaw ta ko ngonde haal na mo dum yettu ndiya ma jaa o kanam fi ma cakki naw mo ho jodi mbil li bar yawtu o galle kam ala ko mo jeri hande wurit dewal no woni seyde na la rajima yal meda hengal wadda tan gal pofina kuni gal jibin kadi o kanga
o gal wel tan jetta buggol tan haa do tan war hoore mu fofto o gal mum wel tan war be hoore makko ma jew hay mum jomne ile kan ko yida kam armi mo do salmi mom o jeewan kam ne min kay hi mami do mi wonde do mi amburi andu dum even do bol ebe dug eh hm kunon ke mo andi koy min be ngoni kono min haajam alaay mabbe an andi kam ni be mbawanaani kam hay dara be mbawanaani kam e mojji sem pari joni mi umar mi loto simi yalti mom nodde e be andu bi be ganda kam ni ma e mojji e ha boy ganda kam sa galle mo ganda mi andan to nandi fo min o ko neddo gorko ngon dum kay wadi be mbiya worbe be hay gor hen mo jane mabbe nel mo ganda ko haala ko gilu suba ha jammo fuf koy fenaare mere min de min aji kam jerasti emerti jer e seliga lagu modum sona hande ndibi wulde seeda wallahi ne wuli kay sam seli hande den jinno ko jewre smilla da gilo ko wadi ha joni en jewti daaki nodi ene ndi jom tan kan ko gilo won suka ko ti do hore ala ko mbawon momi haydar te sama wada o waynota ko o yi daga o yi adri do jindeel makko ngi te fami amin mine gile aduna diida ha joni mi siftoran hen resbe lembe ala kono kanko ko ti do hor ko mitto haldude te wallahi azim bela watal ma mitinaay bamma kutinaay no wera roma arande ko ndino noddi kam telefono handi kam lay te mi andano kalde dum tumami dum gilo handi kam ha joy mi ronki danaade jam mi andano kalde dum tumami dum la han kas ingel mojje ne hingel jaban dum kadi ali tinne galle he wallahi min de kam be yetta Allah be yettuma sonno ko sagam non o yawata resu joni o kono ha boy da mi mi da ko mettuma da yida ko mettimi min bamma ko o sa gondo e galle ko wadi ko o susa dum addu fo dum min de sundir ha joni kono jomno ina woyni sonno ko sagam wana ni yarata nene min nani haal ma no feewi kono a yii hanki jamma nde ngummimi e jeta hennat mi suudam mbeɗo woya nene on ɗon sahaa alaa fof ko ñinnoomi so wonaa mi rendinde bagage mi yalta galle o sabu ɗum ɗo mi meeɗaani sikkude ɗum e aduna mi meeɗaani miijaade ɗum kadi heppi mi fadaano ɗum e joom ƴetta jinne tan adda e galle tan nde joom kam anndat joom anndat ƴettingal suusal ko ha mi horima ɗaan hannde tan hon joom ɗa suusi watta waɗi ko baabu jam wayi sa waalay jam jam tan jam woni to mawɗum a waala jam jam tan yetto ko ja wona min joom haalnanim bon kono aɗa seli ko mawɗum mawɗum baari kam jam tan aɗaani mino feeki mawɗum mawɗum mbaɗɗa ngulek ɗon ngulde ɗo ay ay sa ƴetti mbur mbaɗɗa e suudum ɓenda ko noon par ce que hanki mi dañii he seeɗa probléme de wallay ko noon kono ay debbo alaa ɗo jeeya debbo koɗo gilli mum ngoni tan jeeya kadi debbo ko dewgal ma miɗo welti heen wallay to ndebo ma woni ɓiyam so gonngol waɗi wonaa noon wiyete mbiyata ko goggoo ma woni
oko es kanyum jibini job kadi min ko mawda fotani wiido debbo ma won anani gongol wana non wete am bon der sud ane he alga job won gondo to mon bo halda fata o ya kadi won jinmi yon jew ko haaju jam al addi mo galle ko en fodbi yewtit nene min antan woni no ngand mi andano badutu mame parce que gila ngarmi ew galle haaju woni njeggirda kam kumnu biddu mo jibinda andar dani kam kum ese anangirani kam haydar so wona ko biine kala ko njinmi ad yidi kala ko mi yida yida so mi woyi ngoya so mi jali njala dum tan juddini mi don kile men ha joni ko neena so mi halni ma mi ma berdam ne weli hande dido jammaaje tonni mi halnani ma gonga so mi halni ma lebbi didi alla nene jommi haldane ma ko telephone gilli di jidmaami di e andude mi so mi halni dum sa tinni dum welata ma dum tan wadi dum wadi kam muftude dum e berdam muftude dum e der suudam ngam basa dandi ko mettuma e jara am neena minani kalda ko fof kono ma berna ma bu an kam telephone ma hande subah lawu barka jam do ndarim nen ma hal telephone mammi deppala si wa ngarmi damal suudu ma nofra mum ban min koy damal suude nami ma hal telephone barka jam telephone subah lawu kam andi wana jam minana bida ko suba ka he do darima ha hal telephone cikkum yimbe kabal to ngarmi ha damal suudu ma nufra poy damal e paw kala ko fumi nani tam nyaafa da kon ko modda ko wona law ho sababu neddo no no telephone mako ada hedo ani an ko an jibini jom ko an jibini mo chere bebe kono an ko modda ko kon ko wottano ko modda ko ando aduna wottani nyaako daade kunu nehi do wottani biya anu ka bonno niti an ka bandi ka say say ndeki an do jotti da joni midami hot debba ma dum an ka mata ba manne animo do non galle kala telephone kala do medam foti andu parce do gallam do wana Dakar do ko dar minen ko nedi dar min jogi afami gel geetel iblis ha jooda ha kambe o wona lawul an hala nida ka bondo nida ha cekkinawma sare na kimmi fi ma ha cekkinawma ana finan bonne gel nanda fu joom na ne gel setni rajim tan adde galle tan firtigal ay o mouris o addi do e ner galle o hebani kam haydo Gugu. Mad asel. Gugu. Nyaako daade. Tukey ko hanki. Wana ko min teyedum. Ani neene min Gugu min ko min ala problème de. Parce que mi wawa yidde bébé ha para modo anyama wala modo anyo o doyen. Tinene jew mina mi andanu jom resi goddo mi andanu sa mi andanu dum min ko hankitin mi dum min ko jom tan toñi kam suwi hawma res foti res ko debbo gal kono an jido nanda wana debbo gal gugu min kam debbo gal da anda kam ni dum wadi ade wewdum jew mi modu wayi def de kone waaw pude kam enen mi jewone ko mbami kadi sa min ko mbami sa gogo an ana da ko mbaw dadi bana jodo tan mi jowol ko mbaw hay dara waaw hewde faare pijir ngarda ni holko bawda hay dara ko bawda mi ko jom tan woyni kam letti andini kam waabe no ma argay argay jor argay mi soklum
hejane am ar ko harno te bom bi mi ar ko jeb bedo mi kalde bedanal ar gay ayata ar jor mi halen bedanal ar mi halnam ko hedo mi halen mo hedo hedo bi yani do hay sa halen jippina malaika ja yawta te wona dum goni am hejane am ar ba hedo mi halen jom wot fijiram hedo mi halen debbo mo jom bimbo fijiram ar ko mi ciowul do mo so yi debbo to kat kam haldu makki maram mi debbo mo bare ar mi halen hada ning baran ma an bonni la an le mon dake hirri no an kam jom ku ngadda da ko jinne wala ko malaika wala ko commissaire o fini seeda nyaamam do joni be ambel fini mi jemne don ko dando do mo yena gi ni o har o witlo hanno hada no yim hanne nan mi ko meeda nan o yotto wi mo debbo ma ko neena ma do yinno nan na do wi hot debbo ma fa famam non nan pular nan nan pula wa ngi adan don nan pula nan pula ke wi ta haldira non de pula o wa sene tan ay an gadda kanga o ko ka kanga ko han kaj no dunu meddo wajo bi dum an hande subham ne ngal hal tel ko garmi damal suru ma mere hetto o wi pourquoi me daro damal suru mu ala ko wi animi do hay jatto di mo jatti an ka bondo needi he gorkam o an jibindu me kam urma won jantan an ka wa buru won jantan min jibin ma won futi non wiide no attan ba bi da ngono na ka heda de yurnar suru pourquoi ar yurno suru mak ha ko dum kal tan ala telefon pon ma ko fana wonde yurna su bisu minani telefon hala galle min cikkanu bon ko mayra min wona mi ko njurum nawi min to cikkanu ma taw ko musir mu may wala go dum kay jaran kom kam jatto wal gallo do ene ngonda hay goto men ala godde haaju fran jetaat mi ka antoine de ba tay gongonde na haaju sa witi kam dum fi ma cekinaa ha tan dan ma rewte yan deb man futi bon ruid ne pota dum fi da cekinaa dum be ak min toñ dum na haade ay anno kanyamina no ba kangada ngel dewel ma limoy umbi jayngo ton pada yawtin nani ma ug an anda kam dum wadi sa andi kam so boy ma woni men komi debbo mojjo mi ala paro debbo burani kam eish na parfum dum ko njabbaade ma ani an ka jontar sa boni mo cum ci joddo bada parfum ma nda wata parfum bando alles par na o yo alla serno on o se alla serda non liban makoy bundi jaygo hebi non sorda ko ngande me joli baba den ko muso dingal mayno walde rew di tan kor mbalata dum muso bebe ñam kuy ñam la yey ma ende bu ma tuuy kam ma ci koloji wala yi ba u du ko kot ki joom hay dara anda hmm hay sona hay dara tibnem hakki de wal dalal kala ma yenni ma de dañ ta ko weldu ne wa yenni ma ba teleen dañ ko weldu ma do wala andani ba ma ko wita kam ko min mi hota si ni bay bungal ma ba bundo c'est pas normal salut la mama mes munde salam hali ke sali argay mo jete ni wa sali mbaddo no be hala o pourquoi non toy o ko min baddo tay nonko o wa na anu dilli min haajo amina lañ wondi min mo ma pourquoi am nati so ndon on jetto mo non bad bonon ko non ko ko kembat ma ke jew bebe o wodi kam ni après yay ma ngir ko way ko fust jon ko dum ak ko dum heddori mo ardo bo rendin ma yamina min no min galay mako haaju on s'en fout d'elle sali sali ayo no sare na ido balle be dan halde ma ar hollem jikuma filker o do yew min sare na kim adan num de so rena kim no ho kita jom hanko kay mundo a handi acci kecc matta de ay jidi kam de renom an poftina bi ay jidi kam bi enje tangal lo mi wa wonde do mi anda dum sax me an ya den ne ba ca biyo ay sa yentin do joni bana ko weli am ya
باب دوم دوسون كالاني مي نيم نجالا من دي مي واو ريكول مو بيو ناتاي ماو بيو وادو ريكول انا استا موجيو كو كيو دو ري نين نين مبادو نوي دويت او بي جانو نوندو دي تي اودو كوت غاردا غالي او دي ويك اون بي دوم اون غاتي دوم اون اون جابي دوم دل سودو او فاناتي كو دا فاني نان ابليس غاردا غالي سوبو فو سوفيني نادو كو هيستي غاردا لو كو ابليس غاردا كو بيستو غالي نجافدا نجافدا ابليس نان امبورتو ما بيلنت او بوري ابليس بون Jom. Nyeli jungko mami mu mami ado yalla balde ma dum woy kala pucci tammi de gite manem jom ayo mi jina waawi waay bamma waay baban bamma yakko batta ko o warete nodde ni dano yo warena galle bunni ha wala ses bunni de waabe no bunni tan ha wala ses السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بنزابي وبي فوت بليس اي امبلتنا مو انتبهنا مكدي هاندي كدي غادين كدي كو مادين كدي اناليزي ايبيزود من دو او هاندي كوركا غاليجوم هول كو جلتيني هاندي هاندي كدي اي غاتيرنو دين كو غاندودا كو انجي وادنو كو ديدبل نجل وادي دوم ben nyalti e galle ben nyalli be kiri lende yonti e wo joyi non onji wodi hala anda o wi o waldoite koy didabel bo arjo te on biden wana debbo wana gardo wana den ari hurtade meedi hurtade wana den meedi yundirde yani wana jombaajo e on ko nganda o resi dum be gondi fodde lebbi lebbi di ko nandi hen e nganda be gondi ton ko Allah haaji be pari be gardi ngare galle kad o yihi o waldi on lende yonti o waldo e on don kam nganda o wurima te kadi o hebbi don sharia tahanno so ari ko wari ko jum sudi makko o e biiden ko yaade kam o waloyto on bo wayri o tawdi o gaako kambe gonduno ngan tango el jonti o yaha waloyto jeewo kadi mbele kadi o waawa kadi deñude berne mum e jeewtigal dimi so gondi jeewtitto sabu on o tawi dum o addi dum ganduda dide bel jottorno kitinaani de go metteden ma goni mum kadi refti hen kadi ganduda ma waawa yaade woni welnaade dum en gandi gorko foti welnaade debbo mum foti ko weldude yewtidde kadi o waawa jippinde ɓernde mum o waawa kadi famminde ɗum o waawa kadi ngannduɗa fottude ɗum mbele kadi ngannduɗa joomum ko wonno e caɗele fof mbiɗa waawa jippaade kono o addi on wondi e caɗele o ɓeydini hum caɗele kadi yaade waaldoyde mbo ardi o ɗon o yaɓɓi sharia hanno ko yaade waaldoyde ngannduɗa e jeewo o sino noon ko jombaaji wonno yeewo yaha waaloya suudu jombaaji to kono ma dama kamɓe gonɗo mi garti e kanko hanno ko yaade o waalo e to suudu jeewo o e ko ganduɗa kadi en jii kadi baabiraɗo o no wadde baabiraɗo kanko joomde o fini nde o fini wonde salde ɓel makko to ala ndiyam salde ɓe to ɗeɓel ngel woni to ala ndiyam ombo yiilo ndiyam ngal san o ari o tawi joom suudu makko jeewo o ene jooɗi o yi on yo nawan mbo ndiyam yo ƴeewmo ndiyam o lotoroyo o jii haala waɗi ɗon ɓe dukkidi on wat debbo o sali debbo o salari ko wonde wona to mum o yonta debbo o salari ko wonde ko yaware ko ɗum nangiri tawdi debbo o salari ko metti wonde e ɓernde mum kono noon debbo o ɗon o yaɓɓi sharia ɗon ne kadi gorko ma a ɗoftoto ɗum Allah subhanahu wa
yo gorko yo debbo dofto gorko mum dofto da dum illa so wana gidel ngel ganda yaade ngel shari'a yaade kono kanko addu nyaaril o e waade waloji ton fo kanko addu dum e waloji ton fo ganduda kanko o fotani wi'di ya addam ndiyam chalala parce que ko poddo mo nulti ko kanko woni khalifa ma hay so tawi non o walaltuma so wiima ya wadam hunde ka poddo walde yamirode makko e dowma ko mo makko e dowmaada e doftaade ma de e doftaade ma de dum wana ma jontida tan dum hay so yontaade ma so yamirima ka poddo wadde wadde don ne kati a wadi don erreur en debbo o pewinta dum ka poddo doftaade jom galle maado joni non bamma ko tawi mo don bamma ko wi mo holko addi halaka o wi babiraado o wonde ko biido addam ndiyam o sali naawm ndiyam o sali bufti o sali an babiraado on ji o wi biddo o an ganduda yumma min meeda kam nawandi ndiyam ko min tan nawata gila ganduda dawade ko min nawanta neena ma ndiyam bufti o wadde an a wawa arde biyaade ma non dem bufto da waadum danji aydo babiraado o jumi non kadi wana tinninore e yeso ko adi fo e si ko woni debbo bi ko kadi dum non kadi pour kanko no waadini yum on ittata waddi hakke kanko jomo hakke gondo hakkune makko e debbo makko dum ittata dum hay so tawi no yum jom doftaaki bammu jom takata wiyede waddi debbo makko o so wayi non in fudi non waadi ala sabu bakkatu mo yummu jom wodi walla mo bammu jom wodi dum ko ben nyaawate dum kadi jom ko wodi kodi mo kanyum nyaawate hodi wiyede yumma tampanani babiraado tan biddo danyata ko moji walla biddo o ganduda kanyum de debbo mum dofta ko walla bim dofta ala sabu biddo ina bona yumma ina bona biddo moje kadi yumma ina bona ina moje kadi biddo bona kadi faaki don e wadde kadi wana dum wana tinnoore kadi wana darnde babiraado foti waade e galle babiraado foti ko wonchude foti ko tindinde foti ko fewde bele wona timtorgal galle nden ma bibbe baaw foccade dewdo kadi baba ko kanyum woni mas'ud bar kullukum mas'ul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi muni kala ko gaynaako te jango yawmal qiyama ko ko namnete ko aynano ko dum wadde so tawi nedo andi dum wadde maw toppido gaynentiri makko wadde baba andi ko kanyum woni responsable galle ko ko nyaawde dum ma waano feewi ganduda ay gallo ma waaw toppitaade bibbe mum ma waaw kadi nehdi dumen ma waaw kadi ganduda ummadi e kan Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ko kadi gorko ya woni istiraado yaade ina nyukkindoyo den yaade ina nyukkindoyo ina hedoyo ma babbe dan jaar nyukkindoyo ara hedoyo gal ganda ese debbo gorko ma holko halata holbe halata dum Allah subhanahu wa ta'ala wi yani non ti o wadi kadi ko harmi nyukkino yaade de so yi ko fama nimbo um foti namnaade um foti jewde kono wana nyukkindade ko neddo o halata ko de sabu o wawno hedaade ton o nanata ton goddum ko on halata ko faati bangge ganda jinaabe mum on wawi nyukkina wana ton bangge hoore mum tan gurna mum tan taw nawraani ba kanko jinaado neddo in foti toppitaade galle mum kono fotani nyukkindade yaade na nyukkindo e cuudi jenande dum kadi ko jikko ganduda bo feewani kono heddi kadi rewbe worbe be yo toppito kadi rewbe sabu nala sallallahu alaihi wasallam ko kanyu wasi wi istawsu bin nisa'i khairan kanko wi yo worbe be yo toppito rewbe be yo mojje e rewbe be wadde anda gorko en foti toppitaade soxnaaju mum en foti dumen ganda fe wojede kala dendangal ko ganduda ko Allah subhanahu wa ta'ala fawi dum e dow mum ko debbo o foti ko wadande gorko e ko gorko foti ko wadande debbo wadi mbe ummo hen daro hen kadi hande ko dum o do en analyse min hande yaltina episode do assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.